ɗum fof fuɗɗi koko timmal hakkunde Maroc leydi jaɓɓindi folotirongo e Sénégal. Ardi potital ngal ko nyawowo yeesojo kongonajo Jean-Jacques Ndala fof yaari no hanirta ni ha waktu jofnide nde nyawowo yeesojo andini Abdoulaye Seck fettanowo Sénégal lati latere rimɗuɗe Achraf Hakimi ko adi nde Sénégal na waɗa loggol Maroc. Loggol ngo o sali silmaji jeegom caggal ɗum caggal nde o ƴewti VAR o nyawowo o rokki Maroc penaltire ɗum addani fukkiyankoɓe Sénégal ɓe ñiŋude ngal pellital ha arti non ɓe yalti ka fijirde e nder ɗum teska jaggodiral hakkunde jinganayɓe Sénégal e ƴewnoɓe stade Maroc naɓe fettoɓe Sénégal naɓe garti ka fijirde caggal hojomaji seeɗa Brahim Diaz ronki natude penaltire nden ka junnal e silmaji 94 ɓeyɗaɗi ɗi ko Pape Gueye Sénégal najo waɗi loggol addani Sénégal hebde polgal kawgel ngel fedde tambide fukugol ngel Maroc wulliti ka CAF gomo mayru halfinagu disodiral fawi jukkoje elto Sénégal o e fukkiyankoɓe ɗiɗo Sénégal naɓe fukkiyankoɓe woɓɓe Maroc naɓe tawi ko Sénégal jogori jogade titode nde fedde fukkoygal Maroc wulliti e gomu disodiral ñawide towde fedde nde ƴetti pellital ngam ƴettitude titone nde e juuɗe Sénégal rokkude ɗum Maroc.